alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yaw Penti TV bisimilla mon roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e huccide e mon kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide e mon e oɗo subaka altina hande ko wiɗon tan mbeɗe sikki goto fo ɓenni weekend o e dow jaam e wiide kadi yo Allah waɗanen jaam puɗɗore nden e jaam kadi gayniren e dow jaam ɗum noon wiyede on tan no subaka fo goto fo salminama inde kono manama jettoɗe serenɓe men jejjitake laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof no subaka fo addande on ko ɓuuri tentude e jaydeli ɗi hande noon ine wawi wiyede jaydeli ɗi banggal dawrugol nani hen kono kadi banggal coftal ɓalli nani hen woni kan mo ganduɗa udditi kañum e campagne o ni jiidima taw ñalɓi ɗi ganduɗa udditi woni samedi oɗo ɓennuɗo en mbatta sona arande won e nder jaydeli men oɗo subaka altine hande nanɗon jayndi gendire uddita damane oɗo subaka altine hande woni jaynde Le Soleil jaynde Le Soleil noon monji hen barode meɗen Sénégal to ganda kañum woni Bafoussam ɗum ɗon noon aɓe jogori dañde match mabɓe gadano hande e altine oɗo so saga waktuji 13 woni 13h walla mbiyen 1h e ñalawma he ɗum ɗon noon ko hande woni match mabɓe gadano kono noon covid o naate mabɓe hani ɓe dañino caɗele gam dañde joueureɓe 11 gandani poti darade de nder terrain o kono noon Allah waɗi sutura haɓe dañi ɗiɗon joueureɓe 13 ɗum ɗon nane nder jaynde gendire Le Soleil ɓe gari kadi tan fuɗɗorde campagne ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti diwan mo Saint-Louis Mayoro Faye kañum mo woni tan koye wallu askan wi gam tan yilade maire wonde maire tonete toon to diwan mo Kaolack Serigne Mboup kañum woni candidat mo Benno Bokk Yakar Matam Farba Ngom kañum ɓe mbi holliti tan kañum jeeyi Agnam Thiès noon ɓe kolliti tan bataille mo ganduɗa de fuɗɗama toon walla mbiyen nagodiral fuɗɗama toon to diwan mo Thiès nata manani wawi wiyede ina faaɗi paɗiraɗo oɗo saaha kadi ina jeeya hen tan omo ganduɗa kanko woni gardiɗo Mali oɗo saaha wiide tan CEDEAO ɗo joni koko tan fawe dow mabɓe kuule musɗe garende jaynde l'observateur e oɗo subaka hande ari tan e wiide yete ɗo joni woni yete 48 heures mana waktuji 18 ɗi ganduɗa campagne électorale o fuɗɗima ɗo e nder leydi meɗen fuɗɗi noon ko guila samedi ɗum ɗon noon ɓe mbi ɓe ƴewtidi tan ko toto diwan mo Médina ko nangodiral waɗi toon e diwan mo Parcelles hakkude tan kamɓe leader eɓe ɓeeɗo to diwan mo Ziguinchor noon ɓe mbi tan ɗo joni ena ƴewtina haade fayi to Louga ko fayi tan e Kaffrine kamɓene ɓe darima gam ɓe udditi campagne mabɓe toon to Ziguinchor noon dillino no fewi ɓe mbi tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni sippiroɓe wiyeteɓe gros bras en kamɓe oɗo saaha noon kamɓene darde mabɓe ƴewtidama e banggue campagne o saabu kamɓe keewi yaadude e waɗoɓe campagne ɓe walla mbiyen leader aji ɗi wiye tan eɓilli weekend o ɓennuɗo ko weekend mo football kanko Aliou Cissé entraîneur mo Sénégal o wi tan ko virus o saabi ɓe o change plan ji makko gam tan wawde dañde huccidɓe e hakkude mabɓe e Zimbabwe ne foti dañde hande noon saga waktuji 13 yoni e ñalawma hande o dañino noon caɗele no fewi gam tan darnude ko wayni ko goɗɗo banggue woni banggal jaynde Les Échos jaynde Les Échos kañum ne arti tan e banggal caɗele Aliou Cissé dañi gam tan darnude équipe muɗum woni 11 fotɓe yaade terrain ɓe foti dañde hande e ñalawma altine oɗo ɗum ɗon noon ɓe ƴewtidi tan oɗo saaha hewɓe mataw Ismaïla Sarr kanko ɗo joni kanko o wawa tan jeeyede hen e biyeteɗo Kalidou Koulibaly Edouard Mendy kamɓe ɓeɗo ko covid nanguɓe kono Ismaïla Sarr
kam ina anda ko gagnande musde nanguno dum wonbe odo saha e terrain wo wonde campagne mumen électoral ngam tan hebde local uji ton to diwan mo Medina Guédiawaye ɓe mbi tan ɓe ƴewtidi toon ko nangodiral ganda dañi toon kanko Mambay Niane ɓe mbi o hebbini stade o ha heewi ngam hollidde hoore makko tan e jeeyede e wonno yidɓe hebde walla ƴemoɓe lefol mairie mo Dakar kanko Diouf Sarr noon kankone oɗo saaha o holliti no feewi darde makko Abdoulaye Baldé wiide makko tan wiide Ziguinchor ma fawoy jungo makko Ousmane Sonko kanko no wi tan ko so tawi kamɓe candidat ji koɓe worɓe yoɓe jaltu goto fof yaltina programme muɗum ɓe berta ɗum Pape Diop woni candidat mo benno moni candidat mo bokk gis gam tan ƴafde jamɗe lefol ville mo Dakar ɗum ɗon noon o wi tan ko guila o ummi hoore mairie o ha joni o yani hen waylo jeyde Vox Populi rowi henne Barthélémy Dias kanko noon oɗo saaha o holliti darde makko saabu mo ndi natal makko amo forti jungo kanko noon o wi tan ko kala ko ganda woni caɗele o heeɓi ɗum kono noon haɗatamo yaade no o yiɗiri ɗum ni gam tan ko yiɗi ko wonde ardade mairie mo Dakar o daña ɗum goɗɗo mo ganda kay oɗo saaha holliti hoore mum to diwan mo Ziguinchor woni Ousmane Sonko caggal ɗum ne yiyama tan to jum ɓe mbi yiyete kolliddo toon kañum ne hoore mum e wiide tan nane fief muɗum mana ɗo ganda ko kañum jeeyi woni Cheikh Oumar Anne kañum ne oɗo saaha toon to jum o wertanama tan ne wawi wiyede tappi boɗejo o e wiye tan violence walla nangodiral ƴewtidadal toon to diwan mo Parcelles Médina e Guédiawaye hakkude kamɓe ɓeɗon lulliɓe walla ƴamoɓe mairie ji ɗi yiyete kanko Aliou Cissé noon ha joni tan coach o wi tan ko oɗo match o ma won match mo ganda weeɓata saabu no ɓe jirirno ni yarani noon saabi ɗum noon ko covid gonɗo ɗo e nder leydi meɗen e aduna o foof jayde quotidien le quotidien kañum gaare tan ari noon e oɗo subaka wiide tan ko ganda yete woni Benno Bokk Yakar kamɓe ɓe darima tan gam hollidde koyemoɓe no feewi yeewi askan wi noon toon to Ziguinchor kamɓene ɓe darni toon koyngal kamɓe koren noon ɓe kaldi koye saktoɓe kabaruji wiide tan yo traitement information o rewne e lawol kaalo fo yo taw ko haalta ko koye lawol tan werti ɗum kamɓe CEDEAO noon ɓe pawima no feewi e dow Mali ngam tan kala ko ganduɗa woni yiyete caɗele yoɓe dañ ɗum walla mbiyen yoɓe pawɗum e dow moɓe uddude ko wayno banggal gartam walla ya garta e banggueji goɗɗi walla ko wayno yette banggal dal diplomatie yo goto fo andu hen no darori ɗum ɗon noon woni haalluji maɓɓe gari kadi omicron mo ganduɗa ɗo e nder leydi meɗen e aduna o foof nana hollita hoore muɗum jayde libération kañum noon ari tan eko fayi e oɗo taximan ko ɗum ɓe dawri oɗo subaka hande wiide tan kanko taximan o noon o wonanno koye taxi makko ƴetta ko laaɓi o faway tan daade ɓe o nawannoɓe gam wondude moɓɓe o nawa o waɗa ɓe violé mo wattidi nangude o noon ko cukalel dewel ganda o nawi ɗum e to kañum to ganduɗa ko kañum woni garage mécanique o wonde muɗum ko nden noon mataw tan o fawa jungo kanko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa hulɓinino no feewi te kadi kamɓe dadi ɓe ɓooyi rewde caggal makko kono noon Allah waɗi ɓe pawimo o jungo démarrage campagne ne ɓe gari hen saabu wiyete mi wino on banggal dawrugol hande ene jojji e nder jaydeli ɗi kanko Ousmane Sonko noon o wi tan ko adversaire uji makko woni tan fodɓe huccitɓe makko ɓe yoɓe kollita programme uji mumen kanko Balde o wi Ziguinchor kanko jeeyi ɗum Barthélémy Dias noon o wi suuti konguɗi e wiide tan oɗo saaha kala ko ganduɗa ɓe poti wadde ɗum maɓe mbaɗa ɗum so ham warde ni wiide tan kamɓe ɓe darata ko gam wiide maɓe mbatta ko janggo e jaam koɓe mbatta woni tan neɗɗo
du adda konngudi ganda janngo ko konngudi ɗi mbawana waɗande askano Diouf Sarr noon ɓe mbi tan gila 2009 kankone amontaniɗi darade gam wonde ka maire mo Dakar Moustapha Diop e Mamour Diallo kamɓe noon ɗo joni kamɓe ne aɓeni dossier mo ganduɗa ko dossier kalis pawaɗo e dow moɓɓe ɗum ɗon ne mataw tan ina foti ina faɗe sabu ɗiɗon dossier ji ina tolni tan 150 ɗi ganduɗa ina faɗe gam laɓɓine jayde las ngari tan oɗo subaka ɓe ngari tan ɓe mbi kamɓe joueur ɓe mataw maɓe puɗɗoro victoire sabu ko ɗum ñaguete sabu yete koko ganduɗa weɓani oɗo saaha saabi ɗum noon ko tan omicron gonɗo e nder leydi ndi e caggal leydi mo ganduɗa addi caɗele no feewi e nder dow moɓɓe kanko Doudou Ka ɓe mbi tan ko nangani koyngal ko tan balde toon to diwan mo Ziguinchor Toussaint Manga noon kañum wi tan ko kala goto no woyo tan Ousmane Sonko ɓe mbi campagne Benno Bokk Yakaar toon to Guédiawaye kanko Aliou Sall o tan holliti wo lundiɓe mana ɓe o huccodirta ɓe gona haydara ɗum ɗon noon woni konngudi makko kanko Tahirou Sarr oɗo saaha mataw ne wawi wiyede koye kulolo woni saabu scandale foncier mo ganduɗa ina tolne milliard uji jeeɗiɗi pawide e dow makko ne foti laɓɓinede ha laaɓa jeyde Dakar Times rewi hen mon ji natal Sadio Mané kañum oɗo subaka ari tan koye banggal kan wiide kano e campagne o nani jiɓodiri beele ɗum ɗon addanta caɗele fodɓe yebde match uji ɗi e tan ɓe ganda ko kamɓe goni oɗo saaha fadoɓe match uji ko ɗum woni konngudi mabɓe saabu kañum kano kañum jiidi kañum uddi jiiɗi ñalawma mo ganduɗa ko hen udditi caggal ɗum Jeyde Stade kañum uddata damal Jeyde Stade noon garen hen tan e tan kamɓe Lion ji walla mbiyen baroɗe meɗen Sénégal ne foti huccidde hande e Zimbabwe so saga waktuji 13 yoni ɗum ɗon noon mon ji natal kamɓe joueur ɓe waɗi yoga hen e mabɓe noon oɗo saaha omicron wo ko nadɗo e mabɓe koɓe dañɓe covid ha tan ɗum noon laayi hay équipe aji goɗɗi ɗi saabu ɗum ɗon ene ƴewtinda e ɗeɗo balɗe ɓe mbi Casa kañum ƴettiti commande uji kono noon Pikine yalti e tan liste rouge mo ganduɗa ina wonno hen ɗum wonnoɗi konngudi ɓuddoji roɓɓindu jayndeli meɗen ko ɓurno tentude e jayndeli ɗi e oɗo subaka altine hande en mbatta sona arande on banggal gongal ngal ɗon banggal noon woni tan banggue fait divers noon on ji joni joni amin kaali faade tan oɗo taximan mo ganda omo yananno e dow sukaɓe rewɓe ɗum noon sukaɓe rewɓe ganda jamma so jonni ɗumen e taxi ji mumen ngar ruttinde ɗum walla nawde ɗumen nokku omo heewi yande e dow mumen kanko noon ɓooyi yilede kanko oɗo taximan kono Allah waɗi o fawama jungo caggal nde o waɗi ɗum cukalel dewel e nder garage mécanicien ko nden noon fawa jungo kanko taximan oɗon saabu police heeɓi plante uji kewɗi paade ɗiɗon banggueji ɗum ɗon noon mataw tan ina heewi e nder wuuro lamorgo meɗen Dakar saabu ko ganduɗa hande taximan uji walla ko faye banggal cak donnoɓe motoji ɗi ɓe nawma ha nokku ɓe kefta jawdi ma walla ɓe nawma ha nokku so tawi ko debbo ɓe gonda e muɗum ɓe bonna feere muɗum ɗum ɗon fof nane nder leydi ndi kono wiyatake yahoɓe jamma walla ko way noon saabu neɗɗo fof wonɓe ganda ko liggoytoɓe jippoto ko nder jamma ɓe jippoto ko minuit ɓe jippoto ko 1 heure du matin ɓe 2 heures ɓe jipponi ndeysan ha 5 heures du matin fota hodde galleji mumen te ala ko jakori so nayi taxi ji saabu oɗon saaha ina anda bus uji dogata e nder leydi meɗen Sénégal mataw ɗum ɗon foni ene foti ƴewtede
no watte ha nga won sahaji wode bisuji hay so tati walla nayi ina doga ngam wawde wallide waaɓe noon jippotoɓe liggor galleji liggorde mumen ina hoota galleji mumen sabu weeɓani neɗɗo wiide mi liggota ko jamma walla ko way noon tawa liggey mo Allah wadduma o ko jamma ha jamma jippotoɗa ka kirnotoɗo jippoɗa jamma ɗum ɗon yo woppite hakkille no feewi yimɓeɓe kadi goppita hakkillaji e taxi ji jamma ɗi sabu ni heewi kamɓe taxi manoji wiide ɓe dañi ga caɗele ɓe dañi to caɗele kono noon kadi askano surtout rewɓeɓe dañirta caɗele e nder auto ji sabu wona dognoɓe fof goni yimɓe rewɓe laawol sabu ne waɗi hen sisiɓe jobjoɓe ɓe ganduɗa soɓe tan ɓe pewditima e neɗɗo ɓe mbatta ɗum koko ganduɗa koko hantinaki ɗum ɗon ne koko tan ƴewtete kono kadi laamu fota ɓurde darade hen laawol yo ɓur darade hen waɗa e ɗiɗon contrôle aji e ɗiɗon taximanoji walla ɗiɗon dognoɓe motoji jamma hay ñalawma ni dogno moto hay sara hefta ko neɗɗo jogino ko walla neɗɗo ina yaaha mbaɗo no yam jogo sakiyel mum jogo téléphone mum ga e lawol tinata tan ha ko fiye womre ko jogino ko tette ɓe jawno ɓe jolay dow cak mabɓe walla mbiyen e dow moto mabɓe ɓe jaaha hajuji mabɓe sabu hande ko addi dande cak woni liggotoɓe e banggal ngal ɗon woni sa sohli hunde ya ƴettu noɗɗa joguiɗo moto mbiya ɗum ar nawanam naggam to diwan sangam so ari nawanma toon jooɓa walla mo nawan tawo yoɓa kono hande noon wonko natti hen ko ganduɗa neni bonnita oɗon liggey sabu hande taliji sa ƴeewi aɗa wawi wiide ko motoji ɗi ɓuuri hewde autoji ɗi sabu hande nani wi tef ko ganduɗa yimɓe jiyanno ɗum ko Burkina Faso ena kewanno sénégalais ji wiide Burkina Faso motoji ɓuuri hewde yimɓeɓe hande so ƴewtidama Dakar ko oɗon image tottata tigui ɗum ɗon noon wonno komin gaddanno on rentinde tan yo yimɓe jokku rentade e saaha foof gam tan ko ganduɗa ina jiiɗi ko daña ɗum kono noon weeɓani ma laamu darna hen koyngal ma dadiɓe darna hen koyɗe mumen kamɓene ha réseau ji mbaɗi noon foof mbawa fawede juuɗe yimɓeɓe ɓuura wonde sécurité sabu sécurité ina ngakki e nder leydi meɗen Sénégal e oɗo saaha koyɗi konngudi goddeten robbindi jayneli meɗen tottude won Adi Diango so Allahu lamdo jaabi banimen debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen wayna caméra o ko Ibrahima Thiombane wondude Mansour Sow alias Thiat